Naam. Ɓay woni tun jama o nanaali. Inchallah. Kala bonnuɗo ko beni hewta ɗum. Eyyo. Haray ko hultano jama on fof. Ɓe annda ɗum ka nder diiwal ɗo. Eyyo. Kala bonnuɗo o hewtay ko fitaare dow ga. Ɓay ɗen anndi fitaare nde wonaa tooñe. Wonaa tooñe fes. Ko kala bonɗo yehi ɗon, anndoto. Eyyo. So o bonnaa kadi, so o yehi ɗon, anndoto. Laaɓi. On anndi ɗum ko mawɓe ɓen duwanno en ɗon. Mi sikki a nanande lan. Eyyo. Hara yaltu ila hannde. Ɓurta holtude jama moƴƴa. Wota ɓe wi iɓe janfa. Sabu na min ɗum ɗo lorri lan. Bonnutugol ko mawɓe aranɓe ɓen waɗi kon. No tawa e halkeede. Ɓa yi ɓornateeri ndi e nder diiwal ngal. Haray ko noon mi faalira. A jaaraama, mi weltike. Awa. Allah okkore ko faalɗa. Amiina. E aray mi yiltitike. Awa. So mi accir ma kon. Jooni ko ɗum wi'uɗen. Si Allah on newni. Naam. Si mi yaltii ɗo jooni, haray miɗo yiltitaade toon. Inchallah. Si Allah jaɓi. Si Allah on jaɓi. On jaaraama, Alfaajo. Voilà. Yaayo, hari min ni mi lanndoto. Hankin kiikiiɗe, min la yawde ko caangol. Tun mi tawi toon jiwo, on sumaati, o illa wo, mo yahay toon ko innu lummbooɓe. Tun, min ni min mi anndaa ko no woni ɗum ɗon. Mais jiwo on, mi ndaari mo, mi ndaari mo yahay, kan kadi mo ndaar lan, mo ndaar lan. On sumaati min, min ni, a, min ni min mi anndaa ko no woni ɗum ɗon. Ko no woni ɗum yahay tigi tigi, haalanee lan ɗum. Sa a innay lumbo. Fii a taway hara suddiiɓe no ɓoori hino lootaade. Suddiiɓe. Ko no woni suddiiɓe? Jiira. Aha, i jiwɓe. Jiwɓe a taway ɓe ɓoori hara ɓe darori ni, hiɓe lootaade. Ko ɗum on tigi nanta lumboowo si yollo ko caango. Na mere si o sonki. Anndi? Anndi an ko a duhiiɗo, kanko ko jiiraawo. Himo ɓoori, himo lootaade. Ka gorko awa. An hara ka gorko, kanko ko jiiraawo. Himo ɓoori jooni, himo darori ni, no Allah addiri mo non. Himo lootaade. Kono ari mo, hari ko ɗum a ga tun mo fuɗɗi tun. Ko leer hombo yaaɗa ko caangol to? Ko kiikiiɗe. Allah yalti jinndugol yaay, min kadi si mi anndi caangol ngol, mi anndi jaa ko ton ngo woni. Aw. Donc ko ɗum ɗon fii haray, ko ɗum woni haray ɓe ɓorti ne? Hara ɓe ɓorti, ɓe lootaade. Ko ɗum on tigi nanta lumboowo. Hara rewɓe no ɓoori hino lootaade, fii lootagol. Ko ɗum ɗon on tigi nanta lumboowo. Eyyo, mi anndi non. Kono on jiwo ɗo yaaye, mi anndaa si ɗon anndi on jiwo ɗon. Parce que mi miijitike ɗo haa on ça fait jiwo on. Min so on feƴƴan on innay lumbooɓe. Ah, ko no woni ɗum ɗon kadi? Ko no woni fii ɗum ɗon? Fii si ɗa feƴƴude ni ko caangol, sa tawi woɓɓe no ɓorti, a anndi lumbooɓe on tigi annday ƴetta conci hadda on wayri. No wa'iri non. Hi, on ɗon, on annditi mo ka, on annditaali mo? Awa, tina hara ko jooma caangol ngo. Min ni ma ya accu yawgol ton hara a waynaaki. Haray ko su'un ngon awa tawɗaa ɗon. Kono Jinna wingi ka caango. Jooni ka koɗo. A anndaa caangol ngo. Hannde na janngo na. Ka koɗo. Yaay, onon anndaa on ɗon, on ɗon na jinna de, jinna. Min mi anndaa on dey. Min mi anndaa on. Jinna wowlata? Jinna wowla e koɗo. Sa anndaa, jinna wowla e koɗo. Ko ɗum addata woɓɓe haa ɓe feeta. A, min mi weldi e ngin ɗon. Hee! Awa, Yalla jonnitu men ma hoore ma. Yaay, o yelanto lan feetere, yaay. Mi yelanaaki ma. Yalla ƴawna e mum. Yaay, juɓɓen ɗo de, ɗon duwa ɓe anndugol. Parce que min on ɗon, on mi ndaari mo ha, kono ɗon anndi mo, gon anndital. Min mi anndaa on dey, ɓay mi yettike ma wata yaw ka caango. Mi wowlaniima ɗum ɗo. Aw. Kene. Mi nanal ko wiɗa. Min son feƴƴa on nay lumbooɓe. Ah, ko woni ɗum ɗon kadi? Ko honno woni fii ɗum ɗon? Fii si ɗa feƴƴude ni ko caangol, sa tawi woɓɓe no ɓorti, a anndi lumbooɓe on tigi annda e ƴetta e conci haddo, han on tigi feƴƴa. Yaaye. Yaaye. Sene ɗo. Yaaye. Faala ngati porra ngal mi ƴogane. E Darame, faala ka yaaka caangol ton ka koɗo. O yaaye. Adde ngal mi ƴogoya. Min kay lan duwa ƴogoyde yaaye. Na onon tun ƴogoyta de ɗo. Faala ka yaha ton ka koɗo ni. Darame, faala ka yaha ton few ka koɗo. Yaaye, onon hakkunde mon on faala en ɗon faala ka mi ɗaɓɓa barki. Hiɗon anndi min kadi miɗo duwa ɗaɓɓude barki. A de yaaye, on adda mi ƴogoya few. Mi faala ka yaha ton few Darame ka koɗo ni. Faala ka yaha ka caangol ton ka koɗo. Few. Ngol caangol ngol yiɗa koɗo. Ko caaɗi Fuuta ni. Ɗi yiɗa koɗo few, few, few. Caangol ngol yiɗa koɗo. No woodi piiji yaltoyji ton hara ɗi faala ka yiide koɗo. Terto few ko caaɗi Fuuta ni. O, yaaye. A golle Fuuta ni. O, yaaye, min na mi koɗo. Yiɗa. Min na mi koɗo ɗo yaaye. Yaaye, min mi ara kamo in non ko mi koɗo yaaye. Na mi koɗo ɗo dey. On acca mi ƴogoya yaaye. E Darame ka koɗo ɗo. Ka koɗo no woodi canɗi ɗin ɗi. Si min nima ka koɗo, ka koɗo. A ɓur ko takuɗa ɗo wo ko min ɓuri ma anndude ko woni Fuuta ɗo ka. Yaaye, mi yahay na. Mi yahay dey. O, a yahata. Kono non a yahata ko caangol. Lumbo! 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 Wallahi. Wurno. Darame, honto ndiyan ɗan? Yaaye, naange no wuli moƴƴa non. Jooni accen haa kiikiiɗe. Darame, an ko naange wuli o, an a ronko wakkilaade ƴooga addora. An mi wulaniima tawi a fottaande ko ko mi wi'unoo ton. On ɗum. Ko mi wi'unoɗaa yi'i ton ko. Oye, fus si mi fottaali mo. Naange no wuli yaay. Kiikiiɗe kadi mi yahay. Naano ko naange wulno o addarayno ndiyam. Naange ɓutti mi yahay kiikiiɗe kadi. Darame. A duwano addorde ndiyam. E o siyon ɗo. Ko siyon fotay kun ni. A sagata. Aw, ko wiɗa kon jooni, ko ɗum ɗo? Ɗa mari goreeɓe juuɓe ɗo? Goreeɓe seeɗa. Seeɗa ni? Ok. Jaajiraaɓe noon kadi ɗa mari? Alaa gooto. A alaa kadi? Anndaa kadi jiwo njano hay gooto ɗo? Bon. Lan ɗiɗo jiwo mi anndaa si tawi ɗa anndi mo on jiwo ɗo. No woni ɗum ɗo? Si fii han ka ni si goɗɗo no ko caango, si no ɓorti, no lootaade, on wi'ay lumbooɓe hara on tigi dette conci ɓorno. Annda joom mum no feƴƴi. Mi anndaa mo. A anndaa mo? Ok, bon. Anndi kono mi faala? Jooni, sa yii an ka, sa yii mo, anndinan fii Allah nan. Abila, koɗo ngon non ɗum no yaaji moƴƴa ka. An goy ɓayɗataake ɗo ma jindina lan nga. Nan, ɗa anndi la wo ma soodande piiji kala, bonbon kala ko faala. Sa yiyanii lan mo, ɗum non, mi fodii ma. Mi okkete coggu bonbon ñande be ñande. Nan. Voilà. Ta yejjutu dey. Ɗa anndi mi hoolori ma ɗon ka. Ok. Ah, no marsude seeɗa. Nanan ko wiɗa. Min ni son feƴƴa on nay lumbooɓe. Ah, ko woni ɗum ɗon kadi? Ko honno woni fii ɗum ɗon? Fii si ɗa feƴƴude ni ko caango, sa tawi woɓɓe no ɓorti, a anndi lumbooɓe on tigi annda e ɗetta conci haddo, han on tigi feƴƴa. Kono ay. Abou Dia. He, ariga. Hakkunde ni Allah. Mi anndaa ko laabi jelu mi ari ka caangol. Fii ɗaɓɓitugol. Mi ari ɗo, mi ardike, mi anndaa laabi jelu fii yo mi yi'e. Kala mo mi lanndi fii ma, inna lan anndaa ma. An kon toruɗa e nder hoɗo ngon ka? Min? Aafiya. Aafiya. Pourtant, min mi lanndi yaayan, mi explique ɓen ni ɓe annda. Mi noddi ɗo jiwoy, ɓen ɗon kadi mi explique ɓen ni lan ɓe annda. A faami? Ça fait mi ɗaɓɓitii ma, he, na innugol de, ila ñande mi yi'u ma, fii ma artay an saa'i be saa'i. Anndi ɗa yi'a goɗɗo, hakkille ma ɗen nangira ma, nangira ma mi, ça fait mi annda kono mi wolirta e pular quoi. Mi wayri mi araali ga, anndi, mais Wonno nde ɗen seeɗa haray mi waawi pular, mi ɓowrini kadi moƴƴa moƴƴa. Ta jeune o hiiro lan très bien. Voilà, ou bien a weltaaki yiɗi ɗen kon. A annditi lan moƴƴa? Wowli seeɗa. Faamaali moƴƴa ko wowluɗon. Mi inni mo feƴƴe ɗo wiyee lumbooɓe. Lumbooɓe? Ah, ɗum ɗon kadi ko honɗum woni ɗum ɗon? Lumboowo ka. Ko depuis nde ñande ɓay mi yima, mi annda innde ma nde, mi inni tun lumboowo e jooma caangol. Ɓay mi expliquani yaay an, kamɓe o jooma caangol, min noon mi annda ko woni ɗum. He, itti ñeñe na, annda ko woni ko saare ɗo ko. Ko ɗum woni ɗo? He, itti menen ɗum ɗo fof no toŋaa ɗo. Min mi suusata daroragol e gorko e wowludugol ni. Min mi suusata. He. Astagfirullah, sabbolan. Subhanallah, min ko mi won ɗo. Lan anndi lan mari jaajiraaɓe, lan mari miñiraaɓe. Mi darniraama ɗo fii ko boni, a faami? Rewa innugol fii ko a debbo ma, hannde si ko a gorko e jinna si fewti goɗɗo ara fewti tun on tigi, a faami? He, kamɓe ɓe anndataa ɗum ɗo. Min mi suusataa tigi tigi. Ko honno inneteɗaa? Haalani innde ma nden tigi tigi tigi. He, accee tun, on say mi haalnoya on innde an nde, woto goɗɗo yi'u en ɗo. Ɗum ɗo fof koko toŋaa ɗo. Non, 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 fof si ɓe watta. Min ñila merɗo hannde goɗɗo waɗal problème an ɗo. Ha? Naam. Toŋe ɗen tontaama. Tontaama few. Ehe. Wona on no? Nangidi goɗɗo e goɗɗo ka caangol leyga. Subhanallah. Subhanallah. Farba. Naam. Sengo wonki ano musammi. Wallahi. Sabuna. Ayyo. Yimɓe ɓe jaɓaali ko Nelaaɗo on acci kon. Haray ɓe diwi sariya on. Wallahi. A nani ko mawɗo maaki kon. Miɗo jenti, si tawi ko non woniri. Pellet haray ɓe diwi. Allahu akbar. Tiiɗi e hoɗo ngo. Satti. Dogotaako. Ko jamaa ngu no metti faaminde. E Soggu. Naam. No henan ma a yiiri yitere ma nden? Mi hiiri nde yitere an ɗo e nde. Naam. Mi nani kadi ko ɓe waddi ko. Naam. Ɓe waɗi. Farba. Naam. Naam. Na heɗi ma. Acce o kontina. Gayni to. Ɗo mi tawi ɓe kamɓe ɗiɗo hiɓe huuwa ko Allah yiɗaa yallaaki ka caangol. Allahu akbar. Soggu a hiwɓe hiitere e hiitere. Hiitere ni ngan. Kamɓe hiɓe waɗa ɗon goɗɗum. A ko nanunde men Alfaajo. Naam. Farba. Naam. Sengo wonki ano musammi. Sabuna jama on jaɓaali huutorde ko Nelaaɗo on acci kon. Jama ngu no metti faaminde. Awa ɓernda walaaki. Wallahi. Sabuna sariya on yawtaama. Ɓe diwi sariya on few. Wallahi. Herti Nelaaɗo ko woni ɗo moƴƴa non. Wallahi Alfaajo. En duwaɗo dankaade diina l'islam. Si sariya on ƴettaama, yimɓe ɓe en diwde ɗum waɗa ko faala. Wallahi. Farba. Ɓernda walaaki hannde kadi. Alaa no waalora Alfaajo. Sabu on hiɗaa ko boni. On hiɗaa ko boni Alfaajo. Non tigi. Kono jama on no metti faaminde. Mais ɓaati Allah walli en wano ɓe wakkiliiɓe hino gaa kadi. Haray no gata ko ko moƴƴata mi tanƴini. Ɓe weltana. Wallahi ɓe weltana. Non woni. Jooni Farba. Naam. Eno ko wonde wadde kon. Ƴettu Modi Soggu ɗo. Naam. Yon taw suufa jon. Jooni waɗi. Nango nango tigi. Wawta ɗo jooni. Jooni waɗi Alfaajo. Seeɗa on rewa e makko. Yo ɓernde mon ɓuttu Alfaajo. Naam. Si Allah on newni jaɓi, min waɗay ko wi'uɗon kon jooni. Ko non woniri. Haray Modi Soggu. Naam. A nani ko Alfaajo on wi ko. Kissan. Haray ko en yahu. Ɓaati ko accunoɗaa mo ɗon mi tanƴini a faytataa ɗon. Himo ɗon. A mahi. Jooni mahi. Yehe, jooni, no habbi on. Eyi. Wuri yo mi yilto. Yo mi yilto. Lawol am metti. Aduna e lamɓe jooni. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ene men hertinira ɗon. Naam. Inchallah, men ndaara. Ɗo ɗo mi tawi ɗa kañum ɗo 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 mi tawi hiɓe dari kamɓe ɗiɗo ɗo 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 ko yiɗon ɗo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Julɗo on ko ma yaada e ɗum. Ça fait ko volant julɗo on noon ka aduna ɗo. E piiji nan no hulɓini ka aduna ɗo. Naam, Alfaajo. E aranun ɗum. Eyyo. Sikkitagol goɗɗo. Ɗimmun ɗum. Nguyka. Tammun ɗum fenaande. E ɗiɗo si muɓondirani bani Adama, so watna yili, o yooloto. Wallahi. Farba. Eyyo. Sigu ɗum ɗo. O tigo makko ba. No duwa wattande yila moƴƴa moƴƴa. O yurnito piiji ɗin, o ndaara han henana mo. Si o woola. Ko mari ko mi yeeto soggu. Sigi ɗi piiji si heɓi mo, o wattan yila moƴƴa. O ndaara han henana mo. O annda ko goonga woni. Ko makko ba ni ka woni ɗo. E sina ɗum wirtere waɗay. Wirtere waɗay. E hinle makko ba hannda e wirtere, mi sikki. Surtout jooma galle. Ko ko woni ɗo, no addiri ni nde yewtere ɗo, no holni holnaaki, ko ɗo woni, ko hakkunde catte ɗiɗi. O ari o wi, kay o yii. Aa, hakkunde makko e Allah. O yii ka o yaali. Kanko e Allah woni toon. En anndaa ɗum. Mi sikka noon o fenayno, wona makko. O immike ɗo keɗew, min yo yaw daaro. Fen ɗo ko woni ɗo, wirtira no sattani makko ba. Yeeso ɓe ngure nde. Hulɓini ya fota. Ko ɗum sooti ɗo, ɗo a wattande yila e muɗum. E tigi tigi ko gonga, mina weltori. Ko ardi kon. Si sariya wallinama e saare, ko watti ɗo gollitirde ɗo, on ɓurete hiɗede. Mo jarna. Kono sigu ɗi piiji ɗo, mi faala yewtana mo moƴƴa o nana. Mi yiɗa lorrugol yimɓe saare nde. L'islam wona no woniri. L'islam yiɗa ɓittinangol goɗɗo. Haray ko ɗum. Naam. Hollanta lammo. Alfaajo. Ɗum ɗo men nani. Naam. Haray ko soggu ko ɗum nanɗa. Naam. Ko Alfaajo on holli en ɗo kon anani. Naam. Haray an kadi ko e moƴƴere nden wonɗa. Kono yeeso ni, mi annda, men fof men annda. Ko Allah anndi si a hi'i. Naam. E sa hi'aali. Kono si a hi'i, haray ko e moƴƴere nden wonɗa. Naam. Sa hi'aali, haray wota yollo e ɗin ɗon piiji. Haray ɗum no tawa e ko haɗa kon. Naam. Ɓaati en fof ɗen anndi fenaande moƴƴanaa mo ko ba kañum. Kono yo Allah taw hara ko e goonga wonɗa. Haray jokken golle ɗen. Si Allah jaɓi. Inchallah, mi fenata. Mais kono an mi faamaali. Ça fait mi ara yen hiiru, mais si mi ari ko min tun haalata, an a haalata. Pourtant sa mi déplace ke mi ari ka jemma ɗo. À chaque fois ko e yewtu, ara si mi haali a haalay, mi annda ko mettatama, mi annda ko welatama, an kadi la même chose. Ka. Voilà. An waɗi conci ma bala ba. Ko dole kan on falɗa. Ɗa waawi tun woni ɓornaade ko foti. Aha, ça fait mi anndi donc ɗum ɗo ko ɗum ɗo yiɗa yan ko welma. Ok, problème alaa. Voilà. Ɗo, ko ya faam. Na ɗum ɗon ɗum de. Mi faati tigi, kono hannde jaajan no ñaaɗi. Susta jooni, o tawda en ɗo. So tawdi en ɗo, o ñaaɗa e moƴƴa noon. Jooni noon min mi suusata ko ɗum waɗi. Kono jaaja ma, sa mi déplace ka suudu to mi ari yan ga. C'est parce que ko fii honɗum, ko fii o annda ko boni woni hakkunde men. Si min inni jooni a ya yaw. Anndi si mo alaa ma yiide ɗo, anndi mo na jokki ko boni. Ka. Voilà. Ene, a suusata boowe ɗen ɗo? Boowe ɗen? Min siɗa faala ka boowe ton, ñande be ñande ko ton fotteten. Bete déjà ɓay mi anndi ɗo hara eɗa gêné, ma hara eɗa huli jaaja ma. Siɗa yiɗi, en yahay fotten ton, en haalay fii en wowtondir. Sagan ko en wowtondir. Na ya deƴƴu tun. A faami? Anndi ko won ɗo, hiɗa laba, hiɗa foti. Mais anndi goɗɗo ko laba o, so tawi kadi on tigi haalata. Ara ngari ke yaltita. A faami? Min, na fii ko boni mi faala ma de. Si ko tawi ko fii ko boni la, wa ma haalande ma ɗum goɗɗum go. Mais, ko ya faamu. Hein? Ah, jooni Allah, jooni en fottay ko boowal. Ka boowal. En fottay ka boowal. Ah, an non ɗataaki to mburlan. Mi arane yaay. Ah. Ko en haɓɓindir gite. Haɓɓindiren gite? Eyyo. Donc, si a waɗi ɗum ɗo, e wowtondiray. A finay kadi. A bila mi lanndo ma. Firno a susta e waɗɗum ka suudu to. Ton. Hee. An annda tan a waɗa ɗon ton? Non, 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 non. Tana, c'est-à-dire, tana, ko non tana. Lanɗo on no waɗi ton ɗum ɗo. Si jiwo e gorko hay ɓe darori, si ɓe nanngidaama tun ko fof. Ouais. Kamɓe ɓe nanngida goɗɗo e goɗɗo tun, hara ɓe dari no daroɗen ɗo ni, ɗum problème. Kamɓe ɓe faamata ɗum. Ehe. Ɓurtalle. Ko si a nanngidi e goɗɗo e goɗɗo, hara ɓe waɗde piiji gono toon, alle ɗin non alaa hakkunde men ka. Kono kamɓe ɓe faamata ɗum. A fuɗɗata ka mi fuɗɗata? Aha, bon, mi fuɗɗata. Eh? Jooni an fuɗɗata. Honto wontirɗa? Mi sutaaki ma goy. Honto wonɗa? Mi sutaaki ma e jooni. Eh, a suuɗike lan? Honto woniɗa? Honto won?